ministère jogi tido fi cellangal e ballangal e golludugol ma 22 e région Kédougou Kolda e Tambacounda din sankeji yarnaaji di jonne te be ngureji din hara hay mbudu be yobani windugol be ngureji din fuddoto chapantati e gol lewru me ya ha bal e nay lewru juin hitande 2022 e nder région Kédougou fo rewobe winda inde monde be jonnay on kaydiri wotirinde naborton si tawi tum jonnitirgol sankeji din fuddike kiden wawi tandude hore men nawnare palu sen wali ke tum e din sankeji yarnaadi kadi on tigi doga tu ya hay galle docteur kutto dum padade fi hebu golle kele habotode pal hara ko won do e galle docteur windam ma sanke an yarnaado woni jogoran an haba gol nawnaare pal